weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ndulumaji dembe to ndulumaji funeɓe to wudduru to sadile to ali wuure to keɗele to dunga wuuro alpha to dunga wuuro ceerno to dunga bosoyaɓe to boyinnaji ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mammalli to dunga ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno amasi to lekseyba goggole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ko sagata gorko goto wara ñalawma hanki o e nder Nouakchott sara juma Maroc tawteɗo nder Nouakchott to leydi Sénégal Ahmed Aïdara Déthié Fall e Mame Diarra e wondude e wondiɓe mum ɓe noddama ɓe darima altine hande o yeeso ñawoɓe to leydi Mali fuɗɗima altine hande o examen kewguel nguel ɓe mbiyata DEF woni tigui diplôme d'étude fondamentale woni diplôme mo neɗɗo heɓata gadanomo so élève heɓata ɗum fuɗɗi ko altine hande o Chukela Kokla Mayga hoore jooli jagorɗe leydi ndi o rokkiri ɗum coup d'envoi habaruji men joolab jabiri may jaaha to leydi Ukraine to leydi Mexique to leydi Afghanistan ha to Italie bisimilla mone kirki hotondirte joni jañoɗen. ɓattake langal hono musidɗo men biteɗo Boubou Guet noon ko gorko mo Sinthiou Mamadou Boubou gonɗo e oɗo saaha joni to leydi France omo habara dendagal bandiraɓe sehilaɓe e guure koddiɗe kala omo waɗa men kadi laagal omo andina ɗumen wonde ka yen ndimagu makko wujjama tigui jamma beɗɗo ɗo henne no jamma hanki beɗɗo ɗo o puccu ngu noon ngu wujja ko nder huɗum maggu to nokku biteɗo Gurela Hamme noon ko toon tigui woni toɓe kooli eɓe koddi e jawdi mabɓe oɗo saaha joni ko toon puccu ngu wonno gujjo o noon ko ɗon tigui naati nder huɗum to yaltini toon puccu ngu o yaadi hen puccu ngu noon ko mboɗewu dabɓu no fewi mboɗewu joni moƴƴu ngu mbadi no fewi tawa kadi ko paygu machallah ko kañum tigui woni wujjagu puccu ngu noon kadi ene waɗi jelogal e dande to banggue ñamoɗo ene waɗa hen jelogal ngal noon waɗa hen ko TN woni alkulal ta wondude alkulal na sen kaale tubankore mbiyen TN ɗum woni jelogal makko ko woni e dande hen omo ñaagui noon dendagal bandiraɓe julɓe hoddiɓe to mbawi wonde kala kay bawɗo yiide e nguɗon puccu toɓe mbawi yiide ngun puccu kala mbiɗen puccu mboɗewu dabɓu no fewi tawa kadi ko puccu kargu jongu e darande nde wawata waɗi TN e dande to banggue ñamo nde wawata jokkodirde e mabɓe jokkodirta noon koye biyeteɗo Djiby Samba Guet tawateɗo to leydi Sénégal numéro mum téléphone ko 78 193 63 64 walla jokkodira e makko kanko Boubou Guet jettinɗo ɗo Bataki o omo tawe to leydi France numéro makko noon to leydi France numéro makko mbatta ko plus 33 667 10 06 77 woni mbiɗen plus 33 667 10 06 77 ko ɗum woni numéro makko ko kanko yettini ɗo hennene Bataki o eɗen mbiya tan yo Allah hollit ko ɓuuri yawde e yaccade eɗen mbiya kadi yo Allah hollit ko ɓuuri yawde e yaccade allahumma amina. kala rafi mo Allah jippini ene wondi kene safra ɗum hano hannirta ni an gonduɗe ɓandu musoru koyɗe musoje keeci musoji koyɗe guloje ɓandu ƴakkoru an tugiɗo an gonduɗe keeceje musoje an gonduɗe refi nder ɓandu mum ɓandu ƴakkoru ne ronki andude ko wondi an gonduɗe tension diabète cholestérol ndogam sitta e dendagal rafiji bawɗi wonde kala jokkodira e gorel teya joni joni jittuɗa hoorema
gorel te ko warga ko haako fewna ko ha fewi ummori ko ente Corée du Sud. gorel te ala produit chimique ala rewama a fasnata wula ndiyam ha wula mbaɗa hen ko jamirɗa aɗa yara no jamirɗa ni jiya joni joni mbatta jokkoyde en ɗam yaade jama e notade kewuji kala. gorel te e oɗo saaha joni tawi nder windere nde kala e kala nokku e kala leydi to gonɗa so tawi a jokkodiri e fotɓe jokkodirede ma heeb gorel te jiituɗa hoorema ha no hannirta ni. an gonɗo to Congo Brazzaville jiɗɗo hutorade gorel te jokkodirta koye biyeteɗo Mamadou Gaye numéro mum téléphone ko 00 242 ko indicatif leydi Congo mbaɗa 05 050 36 08. an gonɗo to Afrique du Sud e ko taari ɗum kala jokkodirta koye biyeteɗo Ibrahima Sow numéro mum téléphone ko 00 278 27 46 76 72. so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirɗa koye Harouna Gaydé numéro mum téléphone ko 06 50 99 64 43. so tawi gonɗa koto dowlaci tentuɗi Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business numéro makko téléphone ko +1 347 701 56 77. so tawi aɗa yiiɗi hebde ɗo ko ɓuuri labde wonande kay jiɗɗo hutorade gorel te jiɗɗo andude holko woni gorel te e holno gorel te hutorte jeyata koye site internet mbaɗa www.gorelti.com www.gorelti.com foof noon mbatta ɗum koye minuscule woni alkulet tokose. so tawi a waɗi www.gorelti.com ma yi janggana hoorema ganda ko gonduɗa ko so tawi kay rew gorel ti ne safra ɗum. gorel te ko lekki ki Allah jippini ko faabu Allah. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gorel te. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine nogas jeeɗiɗi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah ene nanggani en karallagal ha mbawon yiide en to banggue nat heɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie pudorɗen aleta hanki o nogas jeegom korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko sagata gorko ko kañum tigi wara tawa kadi ko pellaɗo o wara noon koye nder nakshota sara juma maroko mo nakshota pelluɗo mo o noon pulle wona dadiɗo ko civil tigui kañuma ƴetti fetela fellimo ko oɗon saaha noon kanko barɗo hoore o wiyama tebo mo tawi juuɗe dadiɓe en cuwa andude noon holko saabi o yoɓiri fittandu on ene teska tan noon e oɗo saaha joni e nder nakshota lamorgo leydi ndi wari woni heewi ne fakkiti no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolleri aleda hanki o nogas e jeegom lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi wonde kay ko temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗo e jeetati neɗɗo woni holkisanoɓe e nder waktuji nogas ne cakkitno ɗi hen nogas e tato neɗɗo tawama e jaati ene mari mborosa covid 19 e nder ɓe cellano ɓe hen joyo kefti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen hay goto noon ala mo rafi o yoɓi fittade muɗuma so tawi noon ko wiye wonduɓe ka active woni tigui wonduɓe rafi o heddiɓe juuɗe safroɓe e nder leydi he ɓe jettima temedde ɗiɗo neɗɗo so tawi ko winnetiɓe doggola coronavirus togui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima capanɗe joyyi e jeenayyi ujunere fayi temedde nayyi capanɗe joyyi e goho neɗɗo so tawi ko heptuɓe celle mumen ko capanɗe joyyi e jeetati ujunere temedde ɗiɗi capanɗe jeegomo e yimɓe jeenayyo so tawi noon ko doggolɓe rafi o yooɓi e nder leydi he kala ɓe jettima temedde jeenayyi
e capanɗe jeetato e yimɓe ɗiɗo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen docteur Mariama Dam woni première dame walla mbiyen joom suudu hoorejo leydi ndi joom suudu Mohamed Cheikh El Ghazouani alata hanki o nogas jeegom korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi o waɗi tigui visite jillu makko to hôpital cardiologique mo Nouakchott noyimo to noon ko yurnoyade golle ɓen docteur eɓe taw ko ummiriɓe leyɗele arabe ɓe woni to wiyete émirat arabe uni wonɓe e opération men kay oɗo saaha joni taw ko safrude ɓe ndera oɗon hôpital taw hoppirde yimɓe e sukaɓe e ndera on hôpital ɗum noon ko ɓe puɗɗi golle mabɓe noon ko guila 15 lewru gonɗen ɗum tawi kadi ɓe cafrata ko ɓen sukaɓe taw ko wonduɓe ko wiyete malformation woni tigui sukaɓe koyɗe o ñiiɗe walla juuɗe o ñiiɗe ɗe terɗe mumen ɓe hen taw ko noon jibinira taw ko terɗe o ñiiɗe ko ɗum tigui woni koɓe pewnita ɓe hen noon taw kadi ko opération ngaji poti waɗede oɗon opération noon ɓe koliri tigui wonde kay on mission ɓe innir ɗum ko nebba date noon ene golla ɗo e hôpital cardiologique o nebba date holliri dendagal ko fati kay e fereji noon ko fate matériel kala e oɗo saaha joni kala ko fate matériel guila matériel baɗirteɗo diagnostic ha matériel baɗirteɗo opération kala ko kamɓe jogui ɗum so tawi noon ko fereji guilay kay ko wiyete antirde ha e médicament ji ɗum noon ko hôpital cardiologie o ko kañuma jogoto ɗum tawa kadi wadde junggo e fandu e jagogala kalfinade ko fate cellalade golle mabɓe noon hollirama tigui ɓe woni fandare mabɓe kay oɗo saaha joni ko yidde kay oppirde yidde safrude fodde temedde ɗiɗo suka ko ɗum woni objectif mabɓe ko adi kay koɓe jalta leydi ndi e nder ɓen temedde ɗiɗi noon hen temedere ko fodɓe oppirede tawa kadi ko opération biteɗo cœur ouvert ɓe kolliri noon ko ñande nogas jeenaya lewru korse gonɗen ɗu ko nden tigui mission mabɓe gasata ha laaɓa e ɗo e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Ali Wul Sidi Mohamed ko kañum woni délégué général à la solidarité nationale et de la lutte contre l'exclusion woni tajour o rokkiri yamirore wonande kay ɓen wonɓe souci wonɓe tigui e oɗo ngal ɗon catal ngal ardi ne mbawa tigui jokkodirde e oɗo suka debbo taw ko suka debbo biyeteɗo Zeynabou Mintou Cheikh na mo duuɓi 19 mo kalden hanke kabaruji men jibinɗo kay to hôpital mo Attar taw Allah rokki ɗum ko funeɓe tata woni triple o rokki yamirore noon nde ɓe mbawat kay jokkodirde e Zeynabou ɓe mbawa tigui wadde kay ɓe waddemo e programme biteɗo tekavul woni tigui e kala saaha jomum ne hokke enveloppe aji halis kala saaha kadi jomum ne walliti e guuram oɓe mbaɗe kadi enregistré e liste uji e liste social uji taw kadi ko ɓen heɓoɓe balle e kala saaha o rokki yamirore kadi kanko Mohamed Ali noon yamirore faade oɗon biteɗo Zeynabou nde wawata kay rokkede way kañum e sukaɓe mum kala fewne nene ko wiyete carte assurance maladie tawa kala mabɓe mo sellani ene wawa safrede hano hannirta ni tawa hay mbuɗu yoɓani habaruji men ɗemngal pulaar so numima to Attar ko leydi Sénégal paɗen Jean-Luc Mélenchon ko français najo ko neɗɗo dawrugol kanko ardi kaɗo landa wiyeteka LFI woni la France insoumise kanko e biyeti gawɗo kadi taw kañum woni premier secrétaire parti socialiste biteɗo Olivier Faure ɓe cuuti konngudi musdi no fewi faade laamu leydi Sénégal ɓe jonnani noon e nder konngudi he ɓe jonnani e oɗo saaha joni dawrugol leydi Sénégal ɓe jonnani kadi justice leydi ndi e oɗo saaha joni ɓe mbi kay wonde démocratie Sénégal e oɗo saaha joni koko yaɓɓa koko waɗa piétine justice leydi Sénégal koko waɗa ko wiyete instrumentalisé so tawi kadi koko fati liberté manifestation e oɗo saaha joni koko natti ha laaɓi nder leydi he watti haɗede waɗe ko wiyete entavé ɗum noon tigui o hoqi ɗon konngudi ɓe cuuti ɓe kaɗan ɗon kadi ɓe mbaɗi erango faade laamu leydi Sénégal nde woppitte kay ɓeɗo taw ko député ji woni sarɗiyeji nangaɓe lundiyankoɓe nangaɓe ne coka ne goppite ko ɓuuri yawde e yaccade ko wayno Déthié Fall ko wayno Mame Diarra Fam e witeɗo bara Dolly Mbacké e wonduɓe mum kala e Ahmed Aïdara ɓe kolliri ɗon hono yimɓe noon taw ko yimɓe jeeyaɓe Benno Bokk Yakar ha tengti noon e ɓen taw ko député ji woni groupe parlementaire ɓe Benno Bokk Yakar woni tigui yaduɓe Macky Sall yimɓe Macky Sall ɓe jonnani ɗina konngudi Haydara ɓe mbaɗi erago noon faade laamu leydi France ha tengti noon e faade ɓeɗo nde toppito basalle mumen mbasa tigui nannude kuriɗu mumen e juuɗe mumen e gueɗe janane ɗum noon wona ko wiyete tigui wona hunde yonde leydi France fotani nannude konngudi muɗum e
haalaluji muɗum e gueɗe ɗe leydi Sénégal ha joni kabruji men ɗemgal pulaar kabruji men ɗemgal pulaar kanko kabruji men ɗemgal pulaar ha joni noon ko fati kay e tribunal mo Dakar ko hande noon woni ñawore no 94 neɗɗo nangganoɓe nder seppoji ɗi gondano e yamirore juɓɓinnoɗi ñande 17 lewru korse gonɗen ɗum ñawore nde noon fuɗɗori ko dukota ko duko sattugo no fewi duko ɗo noon ko hakkude ɓen avocat ji de la défense wondude kay ɓe duddanno noon koye président tribunal o e wondude procureur o saabi dukugol noon kamɓe avocat ji de défense ɗi ɓe kolliri tigui e saaha kay nde ɓe jetti tribunal ɗo ɓe tawi tigui avocat ji keesi tawa kadi ko wiyeteɓe avocat ji keesi tawa ko magistrat ji noon ɓen magistrat ji conseiller ji ɓe tawtorono kam audience bannoɗo ñande alarba ɓennuɗo ɓe tawi ɗum tigui e nder jeeya e nder suudu taw ko fondu ñawde ndu ɓe kolli noon ɗum fotani wonde ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi e oɗo saaha joni noon hollirama tigui ɓe kolliri ɓen kay magistrat ji taw koɓe tawtorno ko ndena oɗon audience potani tigui jeeyede e ɓeɗon ñawoɓe e wiide Ibrahima Diarra saabu kay o wi wonde kay magistrat ji ɗi conseiller ji ɗi tawtorra ko oɗon audience alarba ɓennuɗo ɗo kamɓe kala noon kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe potani darade kamɓe kala noon ɓe potani tawtorede ndena ñawore hono hollirama noon iɗi darade yeeso ñawoɓe noon ko biteɗo iɗi darade yetto bar noon ko biteɗo Déthié Fall wondude e Mame Diarra Fam ko ɓeɗo ɗiɗo iɗi noddede yeeso tribunal ari noon tawtorede ñawore nde ko wayno Ousmane Sonko ari Khalifa Sall notitima hen kono noon kadi mawɓe yewni eskan wi hewɓe mbawi tigui notitade e ndeɗon ñawore procureur de la république o ɗon o yamiri tigui ko biteɗo Ahmed Aïdara yo Ahmed Aïdara kañum woni maire Guédiawaye yo soke kay lebbi jeegom yo tañane lebbi jeegom e kaso tawa hen lewru wotoru ko mois ferme woni tigui mois ferme woni tigui kaso ferme hen lewru wotoru woni tigui kaso yitannangue lewru timmuɗum ko heddi ko noon o wasa waɗede e nder kasso omo yoɓa kadi amende 50 000 woni ujunnaje 10 taw ko franc CFA ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni ma jaa ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Saga Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. aleyka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah a salmitama a juurama. Kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor e ko takki Ziguinchor to Kafountine maire biyeteɗo David Diatta kanko de wonko haali kanko de ardi yo askan o wi mayɗo Bignona e mayɗo Ziguinchor o wi ina wayno laamu ngu tottitino koreji ɗi yo ubbu kono noon kamɓe ɓe jaɓani ubbude so wona ututi o laaɓa saabu ko waɗa ko wiyede ko jaasi wariɓe walla oya wari ɗum kañum ko holɗum koko yuwa paaka ɗum noon kamɓe ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo wonata jaam tan ko ututi o laaɓa laamu ngu jaɓa qirrade ko kañum wari nde jaam o dañe ina wayno kamɓe yew askan kanko e konngol David Diatta o wi yo yimɓe gandu kamɓe so tawi liste mabɓe o yahani woote assemblée ina wayno woote waɗata hikka ɗum noon ko laamu ngu yiɗi foof eɓe parani ɗum ko ɓuri ɗum ɗon ina wayno nden élection watta hay hunde ko ɓuri wonde gonga tan ni kanko David Diatta o wi ko laamu ngu yo pousse élection o ha saaha goɗɗo liste mabɓe o wawa yaade nde jaam wawa dañede e leydi ndi kono so ronki ɗum ñande 29 kamɓe koɓe yaltoɓe ala bawɗo haddeɓe e yaltude ina wayno noon mawɓe Ziguinchor ɓe wonko kaali ɓe mbi yoɓe goppu ñande 29 koɓe mbi eɓe jalta eɓe mbaɗa marche ko yoɓe mbaɗa kassulor ɓe mbaɗa couvert no ɓe mbaɗini tan ɗum ɓuuri ɓe lomtino ɗon mette mabɓe ɗe ɗum ɓuuri wonde jaam e leydi ndi ɓuuri wonde jaam e mabɓe ina wayno équipe biyeteɗo Casa Sport hakkude makko e étoile lejutana ina wayno ko hanki wonno final to e Thiès Allah hokki noon Casa Sport ndam ɗum waɗi noon e nder hen hanki wuro ngo waali tan ko hakkude gulali e supporter uji nde wonno eɗen gandi oga banggue woni supporter uji Casa ko gayena ɓe goni ɗum waɗi kamɓe hay hunde famɗinani ɓe ɗimmewel ngel ko heddi ko affaire taske heddi ko balɗe natti wonde lewru jawɗi noon kam suwa taw soynede wona ɗo e Ziguinchor wona Bignona wona Kolda wona Oussouye wona to e Bissau ina wayno jawɗi kam cuwa arde ɗum noon yimɓeɓe foof goddi mumen nana daari goto fof ne wiya beele ma jawdi ara walla jawdi arata
ɗo kam leɓol taw jawdi ummidi taw to Mali walla ummi Mauritanie walla ummi to e Fouta suwa taw jippade ɗo henna ko commerçant ji ɗi tan wonɓe e dara ɓe ko ɓen tan jogui jawɗi mumen. ɗum noon Weltare TV musidɗo moon Ahmad Isaga Keɓe gorko mo Mbotto kabaruji ɗo fo ɗo e radio Zik FM e Weltare TV e Ghalii Abuu Bah yo Allah hokku en walde jaam. Allahumma amina seydi keɓe golle ma jooɗi peewi sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen Cukel Kokkala mayga kañum woni hoore jagode laamu sabbodu leydi Mali o rokkiri tigui ñalawma hande o coup d'envoi lancement ko faade puɗɗogol kawguel biyeteguel DFF no woni diplôme d'étude fondamental ko diplôme suka janggowo école idduto hebde e gurdam mum ko altine hande nogas jiiɗi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho o rokki oɗon coup d'envoi ko nden tigui kawguel ngel fuɗɗi e nder leydi he kala coup d'envoi mo rokki o noon o rokki ɗum koye nder école goto biyeteɗo groupe scolaire Sokonico D ene tawe nder so centre 3 o no holliri noon kanko Cukel Kokkala mayga noon o ardi e jaagogal kalfinade ko fate jangde o waɗi erago noon o yetti o manti dendagal jangguinoɓe école aji kala e ɓen gollotoɓe e ko fate jangde kono noon kadi o manti o jarni dendagal ɓen sukaɓe élève janggoɓe école hitande hikka nde kay saabu holliri oɗo année scolaire ko année scolaire baɗɗo reesi woni tigui o rewi lawol hano hannirtini o waɗi erago noon faade dendagal ɓen sukaɓe fotɓe wadde kawguel ngel hitande hikka nde o wiɓe noon kamɓe kala dokkaɗe hen épreuve mum yo waw tigui jiima hen jangga jangguito micco kay wasa heñade waɗa concentré wasa heñade ha anda faami ko namde koko namda ko adi kene jaabo so ɗum ala tan kewɗa windude ko namda kam ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni jen ha to gawo ñande aseta ɓennuɗo o ko joguitiɓe bandiji ɗiɗi ɓe cuwa andere joguitiɓe on arde e dow moto mumen ko kañumen gaari tigui ha e nder wuuro gawo ngo to leggal bitegal château ɓe mbaɗi ɗon yimɓe ɗiɗo sakataɓe ɗiɗo noon ɓe jooɓima pittal mumen sakataɓe worɓe ɓen ɗiɗo ɗon waraɓe hen goto hollirama tigui ene wiyeteno Abdoula Houda aga Ibrahima ko koñu ko ɓi maire Sita goɗɗo o noon ko sehil makko mo wondu noon suwa taw noon andede holɓe yooɓiɓe pittali mabɓe suwa kadi andede holko saabi eɓe jooɓo pittali ɓe gartan ɓe jooɓi pittali mabɓe ɓe jolte moto mabɓe ɓe jeehi laabiji mabɓe ene teska noon e oɗo saaha joni wargoji baɗi ni e kala saaha ene waɗa e nder wuuro gawo ngo ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni loi électoral kesso ciifaɗo leydi Mali tawa ko leytuwa ko fate ɓe kolliri noon article 155 mo loi numéro 2022 -019 du 24 juin 2022 wi noon ko kala neɗɗo tawi kay ko dadiɗo woni militaire walla bawɗo wonde kala jiɗɗo kay jeeyede walla jeeyade forces armées walla de sécurité jiɗɗo jeeyede e ɓen yiɗɓe gembanade kay ko fate ardade yidde wonde hoorejo leydi ndi kala noon jiɗɗo ɗum la budda kay jomum soit démissionna lebbi jeegom walla waɗe walla namdo yo nawe altraite lebbi jeegom ko adi ko gonɗo hoorejo leydi ndi ko adi ko manda mum ene gasa so tawi noon ko nguɗo laamu gonɗen laamu transition mu gonɗen ngu kala kay jiɗɗo tawi ko militaire walla dadiɗo bawɗo wonde kala jiɗɗo jeeyede e ɗiɗon sungoji ko soit jomum démissionna lebbi 4 ko adi kay ko transition ko adi sungoji ɗi ko adi transition ne joofa walla jomum namdo yo yeehe altraite so tawi jomum waɗi ɗum ene wawi jeeyede e oɗo saaha joni e ɗiɗon sungoji yimɓe hewɓe noon kolli tigui wonde ngallo kuulal ngal ɓe ala ko kuulal ngal waɗina so wona kay ɓen tawa kadi ko militaire uji dirguinnoɓe laamu ngu beele ɓe cuuɓa goto e nder mabɓe ɓe mbawa gimɓe ɗum ha wawa tigui jeeyede ɗiɗon biriji ɓe mballa ɗum ha wawa ardade leydi ndi hewɓe taw ko yimɓe politique woni yimɓe dawrugol ko ɗum woni no jiiri kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men joolam jaaberi koto leydi Ukraine paaɗen altine hande o missile mo leydi Russie taw ko laaɗe leydi Russie weddi yani tigui e nder centre commercial woni tigui supermarché mawɗo walla mbiyen épicerie mawɗo no fewi tawateɗo kewɗo kileneɓe tawateɓe nder ngoɗo wuuro witego Kremen Shuk ene tawe noon e nder hakkude leydi ndi woni au centre de pays waɗi noon mayɓe hewɓe no fewi e barmuɓe ha mbayno kooce e oɗo saaha joni noon hay goto wawa wiide ko ni mayɓe poti saabu kay holliram e saaha mo missile o yani e nder oɗon supermarché woni centre commercial
kene ɓura ujunere neɗɗo ne wonno e nder makko e oɗo sahaa mo kalten ko lewlewni wondude curki ko ɗum tawete nder on super marché e oɗo sahaa joni noon koninkoɓe faabuɓe leydi Ukraine na daari kay ngam yidde ñippude cumu ngu mbiɗen noon hay goto taw suwa andude bilan ene hulata noon bilan ma won lourd no feewi saabu kay yimɓe hewɓe mbiɗen ene tawe tigui e nder nduɗo ene tawe tigui yimɓe hewɓe ene tawe oɗo sahaa joni e nder oɗon supermarché koto leydi Mexique paɗen to rewo leydi Mexique to ko filñitiɓe walla mbiyana joguitiɓe kañumen mbaɗi janggo mumen e dadiɓe ɓe hinde police ɓe mbari police ji jeegom alada hande alada hanki o ɓe mbari police ji jeegom bandiji ɗi noon ɗi gari koye dow oto taw ko oto mo hinde fourgonnette mo taw kadi ko blende koto leydi Afghanistan paɗen leydi Afghanistan noon heeɓino ñande jamma nogasi goo ene wiyata alarba nogasi ɗiɗi korse gonɗen ɗum to worgo leydi ndi ɓe keeɓino leydi yerɓino toon yerɓande musde no feewi ha kene ɓuranno ujunere neɗɗo wasino hen pittali men yimɓe hewɓe noon ɓe Allah danduno hen ɓe mbasani hen pittali men oɗo saaha joni ha joni ko hulɓe nattoyde kuɓeje yoga e mabɓe goni ko less caleje e less tilissaji hulde kay wonde volcan o ma wat ko wiyete réplique walla tremblement de terre ma wat ko wiyete réplique woni tigui ma dillit kadi ko ɗum saabi noon hewɓe mabɓe oɗo saaha joni tawe e caleje e lessa mbareje ɓe jogui noon kulhuli ha tengti noon cettala gota ko windere biteɗo bitegal loni ene jogui kulhuli kay wonde e oɗo saaha joni ko rafi kulɓiniɗo biteɗo choléra ko kañuma dokiɓe oɗo saaha joni koto leydi Italie uddirten habaruji men Leonardo Della Vecchio ko fondateur groupe Luxottica noon ko société pewnowo lone woni linnitaji dowlude no feewi ko kanko yalti aduna altina hande o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi jeeɗiɗi ɗeɗo balle kala noon o wonano celluɗo ko antirnoɗo e nder hôpital biteɗo San Rafael mo Milan omo tampuno sanne o yalti aduna mbiɗen o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi kanko noon ko kanko ko fate ngaalu makko ko ɗacci ene qime tigui ha nogas e 2 milliard taw ko haalisa euro fiftinde on noon hollirama tigui o fuɗɗi e golle makko noon to banggue fewnude lone ko guila mo yaare duuɓi 14 kanko noon o sukaku makko kala o waɗi ɗum ko nder orphelina woni tigui yimɓeɓe gurdaka jinnaɓe mumen e nder walla nokku to sukaɓe ɓe gurdaka jinnaɓe mumen to nehete woni orphelina ko hen mawni ha heeɓi duuɓi 19 ko ɗon fuɗɗi golle tawa kadi o fuɗɗiri golle mbiɗen ko wadde lone ha udditi hen usine makko e oɗo saaha joni ko ɗacci e ngaalu ene qimen ha nogas e 2 milliard taw ko haalisa eko musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceere ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal pulaar sawta he ko musidɗo mon seydi moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko musidɗo men Amadou Isaga Kébé to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje woni YouTube ko miñi men sehil men Seydi Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogum jogo